ko ngar mun Abou Thiam mbaɗa tambe aseli hawlu ma sala mbaɗa golle alhamdulillah mi ari gala mon laabi kewɗi e baylel aduna de ɓe mbi wona lacciri kono ene foti waɗede laalo aduna ɓe mbi ko masalaha aduna mbi mo jikki woppat mo marɓe woppat aduna ko aduna ɗum woni noon wiya neɗɗo foti ko tinnade aduna mum fewde aduna mum ha feewa neɗɗo noon fewdirta aduna mum ko jaggude bandum wattude hakkille mum e bandum rentanade bandum rende bandum wallude bandum wondude bandum wonande bandum jaggande bandum sahande heeɓi caɗele sahande heeɓi probléme ɗum woni wonde neɗɗo mawdu noon ko sehilamo noon fof ɗon gandi mawdu kadi oɗo saaha hande mo kaldi tan probléme caɗele muusalla mette fof nene ñoofodiri e fitere mum par ce que dañde ɗeɗo probléme ɗi mawdu dañi mo renaki ni wawi yaade ha won tan ma crise warma par ce que mawdu ne tambi mawdu ne hamni kadi fof noon ƴetti koto galle mum ɗum bamma e yumma jinna mum ɓe mettinino ɓernde an garɗa ka miñoy komi sikkanno sa yettima ma réglu probléme o ma wallumo ma dartinmo ma faabumo ma ittumo e situation oɗo garɗa ɓeyduɗa mettinde ɓernde makko ɓeyduɗa hokkudemo probléme ɓeyduɗa hokkudemo caɗele ko ɓuri hen musde hamnade pap gueddide suudu ndo wonno ɓe mbi moodu yaltuƴe tan ɗum moodu yaltu baylene naata jaɓɗa nadde moodu yaltin bagage ma faanu wañi to gonya toon aɗa ndaara jaɓɗa luumo ndesɗa kumanɗa debbo ndesɗa magayni halde kurtinɗa debbo e galle baba mon debbo o moodu a haalnan ɗum moodu tinani debbo nene galle mon suudu ndu ganduɗa hoorema ko ndu mawdu fewdu noon eɗen moodi Allah ƴettiɗa debbo kurtiɗa hen ko halma haalde mawdu pourquoi wawa yaadude e mawdu pourquoi wawa fewjidde e mawdu pourquoi wawa yaadude e mawdu onon jiidu yumma e gooto baaba gooto mballodiron galle mon moƴƴo mbason heɗede babiraɓe maɓɓe par ce que babiraɓe maɓɓe ko criminel uji babiraguel ko criminel yummiraguel ngel ko criminel moƴƴani jinnomi noon wannomi yidde yiidema ko tinno saabu Allah aɗa yaa faamodir mawdu faamodir mawdu a paari yalde eyi dewbo joni nde alhaali no wayno ari ha ɗo tan kalden gonga ɓuuri aɗa yelno ujunama sappo ujunama sappo joni aysat ne min jinno ko laabi o jenenda an e berde ma cikkata komi ñamdo ujunama sappo mais Allah ne andi yeeri ganda mum mi ñamata ujunama sappo aysat nen kanko wawi laɓɓindemi ha laawa aysat heeɓi ujunama sappo de walla heeɓa ujunama sappo de rewi koye junngo bamma walla rewani junngo bamma bamma heeɓi fuɗɗi tottudema minana yo haal minana joni kam nan ɗon joni kay laɓɓinam ha laaɓaɗo e ceer min mi anda kanko andunan to jogo mi ñamdo walla mi ñaama en nde o ari nde o tawi ɗo ko bamma o totti ɗum bam noon totti kam kadi bam ala ɗo noon bamma tottima tawi dewgal humaka bamma waɗi erreur dewgal humaka ala droit tottima kadi jarano joni ya gar taw heewi no feewi ka debbo noon ko gonga kono noon debbo mo ganduɗa ko probléme uji caɗele guila dewgal humaka sukuma mi anda ɗo paaɗa yurni hoore ɓuuti sanati ko annayi hoore ma laakal joni mi natti sohludema an tugumi ko ujunaji jam sappo ɓuuri yawde e yaccade ɓe weeɓi ujunnaji ma sappo ngaranama ɗon wona maɗa ko debbo gaddirnoɗa ujunnaji sappo ɗe kada ƴeewa debbo ko debbo wona maɗa ujunnaji sappo kay i soodi ko ponmi sood debbo wonananimi ɗo so debbo wonanomi ɗo kay an ƴettati ujunaji jam sappo dewgal humaka paya Dakar mbiyaɗa heɓlo mbiyaɗa hadema heɓloyade kay ɗacco ami naata min kay hennam bagge hade ma sodde bagage sodam d' abord comi bagage suudu yo comi bagage leydi yo joni ko coɗanta min a soodadimi taw Ibrahima Bidi o ponnomi sodde waɗandema fof mi waɗi gasi junnaji sappo ɗe gasi min kay waɗnanimi ko hoorema mbaɗanɗa iwnandemi ni noon min ara sa araki fay kam gadi ko sano goɗɗo ayri lomti neni de eyyi deyam ngare gay kalden pamoutiren mbasen lurodirde mbasen habde to bama woni han bama ala ɗo goɗɗo voyage mano wartata hedde ɓaawo janggo en ɓaawo janggo eyi wona joni hawri ko ɓaawo janggo bama wartan an kay joni sappo tan joni uña sappo maɗe naari jaltara ko naari korwe jaltara eyyi debbo nananma debbo wonanma ɗo a jaɓat tan de ab ɗum de ɓuuri debbo wonanma ɗo jaɓen ko debbo wonan men ɗo
unya sapu saska arti juude koyde laati de naade men la kay ngaddu ya bodde kono de naade kan ni bero yino no hebli ha pari o ngati ya ko a hebli ma ha pari don ka bero wi ba mo ata ko baaw jang hay fenata so na jumu feni de baaw jango hay fenata akayni hala cer ko merte sa gilnani ko a pari ha an kaman ko joni mbawda arde wajade ana wawa kada wawira wonta wawu mina yini modu no modu wanno kam modu walma I ay jiri ko pantere gonnon min kon ma pantere ha won ma pantere modu mo wal ma hen wadi xamen ko modu e wonde nenam e babam kam badi men modu ka wadani ma be bima me o ma jeya hen biya wadani men ala modu wadani ma hen wal ma hen ko yumma e bamma e hedemi ga ay jaw ayan ay parlement kanafi bigo kanafi ala en coyata ton taw ko an adi silli mboɗo selli mi wi keren ren wadde daga mi faami ko yimɓe kalanno ko holum mi faami daga yimɓe mbinoma sellani wallahi mi nani ay war ses mi haalama hakkude malla mi nani yimɓe mbi a sellani koko goto war ses mi haalama ko kalduno holto jayla taga ɓe ka naafi fat mi haalma tagi mbin noon aɗa wiye ga modou waɗama ni wattama nda ni wayamide aɗa wattinda nda ni heɗemi ga min ko min adi waɗen noon modou ene daari ene daara wondaka a faami min ko suudu mo kalndu ndu suudu ko min wonna hen min adi wonde suudi he kono ka miñiraɗo ko miñiraɗo ka miñiraɗo modou yiiɗumo haalani nangi modou ne foti dañde suudu an ka boy war sesi komi boy mi jaaɓi ko miñiw wona mi jaaɓi ko miñiw kono kam modou kam oto yaade mabɓe modou ƴetti yaade mabɓe wi yomi yaltu suudu a ɓaami aɗo yadan mabɓe non modou mbiya moɗo yini hen mbiya kadi debbo mo kurtimi o yami haala muɗum ha pour que mbaɗa haalam pour que haalanta ko pourquoi wadde joni ka goppulo muɗum ka goppulo min modou mi alaymo haaju bon wallahi mi alaymo haaju min so neɗɗo alaymo haaju mi alaymo haaju min mi alayma haaju min an wadde alaymo haaju pour que tettinemeɗe haaldema kanum ka neɗɗo comme neɗɗo wala si kanum ka neɗɗo wallahi a dañi sens wallahi mi tawi wona neɗɗo a dañi sens mi ɓoydi wallahi dañi sens ay so wonan noon wallahi mi fiyete wallahi mi ɓoyde sens sa onan mi fiyeta tawi ko pigo ana wiyata hankkino ko maɗen piiɗoma maɗen libruɗoma maɗen kirsuɗoma maɗen juuɗoma maɗen e barki rasoul e ƴewaɗa haala jaw cuñon jaw mi wallahi janggo wallahi police paɗa mi sogma wima kañ bon mela caɓɗi sibo Allah nodduɓe gara joni anda kam sibo Allah nodduɓe gara mais nodduɓe gara et puis yalawol ma aɗa heewi désordre aɗa wonde aɗa marta ni ya wallahi somi ta rentami sa sikki a dañi sa sikki a wawi aɗa heewi ala aɗa heewi ala malam merde toi ɓe criminel uji galle criminel woni ɗo par ce que rasulude wona gaja ɓawa janggone fena ay beno ko beno tan alhamdulillah kanko wonande gonɗo e probléme seeɗa gonɗo e coono eyyi kanko yitto ko kalis omo ñaama eyyi o wonda ko dagui o wonda ko dagaki eyyi guila e baba samba noon ko kañum woni erreur wona ko haysen samba diallo baba samba waɗi erreur o yani toti a totama kalis ɓurde golle mumen tota debbo guiɗo humako kam so wona ɗum woni aadi mabɓe keɗo jawra so wona ɗum woni aadi mabɓe ayawi tiiɓade wona aadi diine ala aada diine gonɗo tamba o ko on woni makka on woni tiggere siré diine ko gooto diine mouhammadou rasulullahi on ko gooto sallallahu alayhi wa sallam hade ma ittude kalis to yoro kay tegama humama gasi a fele tiwiɗa yiɗi debbo woda ko jattilla yo ko ɗum jiɗnomi famde anani ko haali ani wona affaire tege on wiyata yiɗi debbo tene tegaka taw an dewgal humaka ala droit hebde kalis o ɗo de saɗa yiɗi wadde goɗɗe gata kono ɗe nadde a yettintade eyyi anani ka bonka ka mettu ko debbo salona noon kay an debbo a yiɗi resede a wonat leeso jeɓɓeɗa an kay ɗum o naari kadi ɗum naari mbiya goɗɗum yo ɗum o naari a yahani galle so goɗɗum ari no watte an ka so goɗɗum ari wadde a natta galle watte an ka joni jiɗɗa hurtominal hamin laaɓa ɓeɗon jiɗɗa hurtominal hamin laaɓa noon babagal ren woni saɗel o uña sappo a wawi uña sappo mi wawi uña sappo a faami uñade kalko towanma ɗon accan ma a faami de kadi sappo o tagat yeri ndimamuma sibam no mbuuɗen a faami de kanko accumo jehen jabren allah hennumen fof keɗen ɗon ko debbo noon moy o yiɗa ko lagal kono kay kalis o ɓuuri way o jinan sahaɗoguino ɗo ɗum tagi on wiɗa ɗon gattana o ngala goƴ mi eɗum jogi ɓuuri kan eyyi joni allah jaa uña sappo ɗe jogi ɓuuri uña sappo de ay san an noon ana wona neɗɗo an am sikon ka neɗɗo ka cihla kono ana wona neɗɗo ka rewandu an
ana rawad gurma ando ko ma fom tellin mam hande ana mo jani ana ka jaxdo mo do jaxi ndeer dotation men montan do an mo jani mari biya yo ñam kaliso ande yo dolay jam yo ñam kaliso bindi kam anda rutule ko yo ñam kam ndien adi kon ñamo be kake janan be o mo jani o andi hen jo ko na wada suumbe ko ko no ko jidanda ba sara yidi sabo ko be hay ko de na dero kadi de sa sohli de ngaranma ko de ngaranma fundi o wala biya yidi debbo biya yo ada jogi chadel sali acam ma de mak sali chadel ada jogi chadel ngalam ya tan ma godde a wiyata yiɗi debbo haydara yaltinta neɗɗo no feliti gorko felti wiide yiɗi debbo yaltinat ko foti yaltinde ko addata ujunnaje ma sappo hannde mbiya aɗa ruttitoɗo aɗa hefte wawa gasde ɗum weeɓi trop